Madam Sirif Sisoko mbo wiye Jenabu Sisoko ko kanko watta do hande wedding dum non mi yi programme o gilana fuɗɗorini hano woni yarde ni fo hini waɗi correct suka debbo o wattiki gude makko ha fewi ɗum ɗon yooɗi non musidɓe tedduɓe kala falaɓe sifa ɗiɗo programme ji hate yejjutu wadde men contact e ɗi numéro aji amen yaltoji ɗo ɗi ma men ar min waɗanama sifa oɗo programme e filmammane hannirta ni musidɓe tedduɓe hate yejjide kadi wadde men subscribe to YouTube e ko oɗo woni part 1 inchallah gila marriage ceremony on e fuɗɗorini gila part 1 ha to last part inchallah mi addana on ɗum fo programme ji ɗi musidɓe tedduɓe yadange oɗo part inchallah